Ibrahima inde geno jurmotoɗo jurmitoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena wodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe so daneri foltima ɓaleri leelani buuɗalirumede fera feeñay windere so buuɗalirumede feri feeñi feeñjey ɓatake bindaɗo nasande nogase joyi seeto hitande ujunnaji ɗe 19 ɓatake cellal ɓatake cellal en berti juuɗe faade jomiraɗo nde rokkata en rende cellal ɓalli men nde tawno moni kala Allah subhanahu wa ta'ala ne rokki ɗum cellal hono no tagiri leydi makko o funni hen leɗɗe enen garɗen eɗen bonna taaridi kono neɗɗo bonnirta cellal gongal e nder ɓandu mum nde tawno kala kene habto rafi kala ko ene habto rafi naturel rafiji garoji e ɓandu taw ganduɗa addata ɗum ko weeyoji addata ɗum ko kulle addata ɗum ko diwoje addata ɗum ko laadoje addata ɗum ko goɗɗum e goɗɗum kulle ɗe Allah tagani en hoddi e men wonko tagiri ɗum en bittani kono waɗeɓe ne bitta nde tawno ko heewi ko cafrotoɗen yaltata koyeɗen kulle yaltata koyeɗen diwe ayi ɗum so tawi naati e men Allah subhanahu wa ta'ala ne waɗe men masiŋel tokosel ngel ene habto ɗiɗon rafiji nde tawno Allah wi ko toñata jiyaɗo mum ko fotino ciirtel tamoroje ɗum noon firti ko neɗɗo no bonnirta taaridi jomiraɗo o soppa leɗɗe ɗe o feƴƴa leɗɗe ɗe o wara leɗɗe ɗe o wara leydi ndi o ummina pundi ay o sara duule nde tawno duule wona asaman o sara duule ay o wara korɓaale no ɗum mayirta ni omo waɗiri noon nder makko hawo ñawna hoore makko ɗum noon yo Allah rokki en rentade e tinnade musiɓe teddu en mbiyi cellal ɓalli en dañino wadde wittoji seeɗa e nder laddeli Gabon emi jubbaɗo seeɗa tan mi hokkan ɗo hen yeeru alhamdulillah Afrique naaɓe ganda ko Allah rokkiɓe kono kala ko Allah rokki boɗejo rokki ɓalejo ko ɓuri ɗum ko ɓalejo woni jawɗo ko woni ko yewi ko Allah rokki ɗum ko sali wittude ko woni ɗo mum ɗo ko debbo goto no wiye Soña o jeeya ko leydi Espagne omon ɗo hoɗi e nder ladde leydi Gabon addimo ɗo ko janngude e baaɗi ha tendi ko wiyete ndinkaji woni gori omon toon wonde équipe makko timmuɗo woni hen ko Burkina naɓe woni hen ko ɓiɓɓe leydi ndi to en addimo ko wittude saabu soɗon teski Allah subhanahu wa ta'ala tagi kowoje tenke tagi paaɓi tagi bilwilɗi woni gandi wilwildu tagi dutal oɗo gandi dutal way kono sukuñu ni ha a ganduɗa ne wiye ibu ko sukuñu eɗen gandi wilwilde wiyete ko sukuñu kono eɗen gandi wilwilde ene yalta ene ello no debbo ellorto ni eɗen gandi wilwilde docteur eɓe ha tente fannuji scientifique en mawɓe ɓuuri wawde ko janngude e mum kañum e dutal ha tenti noon e wandu wiyetendu gori woni han dinkaji ɗi nde tawno kanji ɓuuri wonde sensible ko fate banggue yawde ƴettude dabgol hay so tawi aɗa yaha e majji ay anduɓe fannuji ɗi keewiri ko suumkine ma cuuma hunduko maɗa gila raabdeɗi ko wayno ɗojjo walla mabɓo nde tawno gori ene yaawi raaɓete ko ɗum waɗi noon aɓe keewi janngude e mum gueɗe kewɗe ɗe ene safra en enen o yaltini produit ji kewɗi e leɗɗe kewɗe e siroji kewɗi e poɗɗe kewɗe ko fate banggue guri ha e ko fate banggue ñaɓɓuji daaɓoji taw raɓodirta koye guri walla raɓodirta koye fofandu walla keɗel walla tuute
taw o jangi ɗum koye nder ndeɗo henna ladde o windi defte makko ha heewi nanto henna to masiŋaji maɓɓe to jooɗorde maɓɓe leydi Espagne aɓe pewna aɓe neldira Afrique ga hen eɗe moɗa ɗeɗo poɗɗe. Allahu akbar. ɗum waɗi ɗum firti noon musidɓe tedduɓe ko eɗen jogui kala ko aduna o ne safroro ko ɓuren hewde iwata ko ga e nder meɗen. so nawama ha toon fewne qualité ji ɗiɗi ɓuuri wawde fewnede ɗi pewne Inde ɗi pewne Chine ɗi pewne Chine ko wayno faux médicament ayi ƴague oɗon gandi woni ƴague so tawi en dawri lappere maaro en lappi maaro cirte cortotoɗe e kuɗi maaro ɗi naata e maaro ko gadda koocal jaaɓi aɗa itta koɗon huuɗo aɗa lappa ɗum banggue ɗum woni ko wiyete ƴague. eyo ɗen ƴague leɗɗe ɗe ko ɗum ittete huybe watte e diƴƴe goɗɗe waɗe e produit ji giwɗi e produit poɗɗe moƴƴe pewnirade waɗe poɗɗe huya hono no lallitam waɗirte so tawi yimɓe kirtima gayni puccu wanne lallitam wedde hen lamɗam seeɗa yara walla no yimɓe jardata kosam heddo lallitam ɗam waɗe lallitam sukaɓe dokkene jara waɗno fartag wayni. ɗen poɗɗe pewne woni faux médicament garoje ga hande ɓurɗe hewde nder boli Nigeria, Niger, Benin, fayenma Togo, fayenma Burkina Faso, fayenma Niger, fayenma ɗo to Mali, fayenma Côte d'Ivoire ha fayenma Sénégal. sa ari hande Sénégal place l'Obélisque mata mbaɗon tibuyon mabɓe haymaji mabɓe iwoɓe ha to Benin iwoɓe ha to Burkina Faso Côte d'Ivoire en gaddi poɗɗe ɗeɗo poɗɗe ko ƴufnoje dote ɗe ko ƴufnoje endi jaafoɗon ɗeɗo henna ko nattinoje rendu ɗeɗo henna ko moƴƴinoje terɗe ɗeɗo henna ko worɓe waɗɓe faible oɗon gandi poɗɗe ɗe kala jero hakkude Inde e Chine ko ƴaguitini goni ɗon ɗum sa yari rokkuma digguiderde addanma caɗele laamuji ɗi nde tawno en jogui business uji batteɗi e koñinkoɓe faggudu wawa haɓede ha laaɓa kono ɗon gandi leydi Côte d'Ivoire ko leydi ɓurdi wawde nannude poɗɗe bonɗe kam e Ghana ene wonde Nigéria kam e Benin. ɗum noon firti ko musidɓe tedduɓe kala ko moƴƴi ko ga iwata so yi ha toon ƴeguitine ɗe garta. téléphone ngaji ɗiɗi joguiɗen sulɗani gonɗo e téléphone moƴƴere ɗaccere nde addore kala ko fate banggue satellite weeyo nanno ɗum e weeyoji mbawen hutodirade to banggue fannuji ɗiɗo hen ɗi kaldeten iwata ko Congo Kinshasa ɗum woni ko mbiyata enfant de sang sukaɓe nan toon ne golline e nder ɓulli sa kala mabba men ko ɗum woni ko iwata wonko iwata toon rewata e bowal ladde rewata e kaggulal ko direct Chine direct toon ɗum eɗen gandi haalisaji naata jamma ñalawma maire tagani woɗeɓe hande sagde ndiɗon leydi kala ko moƴƴi iwata koye Afrique so fewnama ha gasi ko boni hen ko artaga eɗen gandi ko hunde sene fewne ko moƴƴi ko so gasi ene jogui ƴeguitine ɗe moƴƴani guilay koye en guilay goɗɗumen ko ɗum fewnitte lallite ɓen janggoɓeɓe pewna ɗum gadda kadi janggay men eɗen ñawna koye men musidɓe teddu ɗum noon yo Allah rokki en rentade yo Allah rokki en wittude wasiyam toko so haade men yettade cellal ɓalli kala ceernajo janguinowo almuɓe ɓayde ko pular kalaten omo jogui temettati almude omo jogui capanɗe jeegomo e kala duɗal janguinowal jangde hesere ko wayno ko mbiten daaraji ɗi daara moderne yo jomin tinno ƴetta e kala lebbi nayyi ƴetten hay soko balɗe 5 nawa sukaɓe ladde bittina sukaɓe leɗɗe ɗe ganden leggal harmani ko kam woni ko moɗeten siroji ɗi ko leɗɗe so tawi on duttima wittoji leɗɗe ɗe ñamaten ɗe pop walla leɗɗe ɗe jarten ɗe foof aɗene to men ga aɗe mbayno leydi aɗeni ga ko hakkude jinjere tan e kenkeliba tan e ɗoko tan e falaƴel tan pompalmus leɗɗe mum banana leɗɗe mum baɗeni leɗɗe mum baɗi aɗe mbayno leydi ko ɗe tan ndendinte kame ndiyam mum yalta produit ji mbaɗe fewne waɗe siroji baroɗe laadoje ɗe joguiɗen ɗe ayi tooke majje ɗe ko ɗum ittete waɗe sifaji witto ƴeewe holɗo foti wawde heedande neɗɗo o ko Allah tagui weeyo kulle ladde ɗe Allah tagui ɗe pop wonɗo ɗe keedani en enen ko ɗum waɗi wittoɓe ne mbitta e majje ngam wawde faabade pittali men sonnani Ebola ko rafi ɓurɗo bonde kono ko safri ɗum ko maɓe gaari ha ga e Afrique hakkude Sierra Leone
e Guinée e Libéria ɓe jangi e ndinkaji gonɗi toon ɓe jangi e kulle gonɗi toon han mbawi dañde vaccin o e kulleji ɗi ɓe garti ɓe cafri en taw ene ɗen laara jamma ñalawma allahu akbar yo Allah faabo en ɗum ɗo hen musidɓe tedduɓe hunde hulɓinide kala men joguiɓe sukaɓe tinnoɗe kala sa bittinen sukaɓe ladde nde bittinen ɓe leɗɗe ɗe janguinen ɓe wawde windude e wawde moftude e wawde wittude ɗum e wawde ƴakkude ɓe ƴeewa beeledi mum ngare janggen wawde fewnude gawri e condi janggen wawde fewnude gueɗe taw ganda eɗen batta ɗum e ñamde duumotonde ɓooyore taw ferata sen ndemi guerte so ɓoyi waɗa gudde gudde guillinare hen sen ndemi ñebbe so ɓoyi waɗa gudde gudde guillinare hen so en ndemi pompiteére so ɓoyi waɗa gudde gudde guillinare hen sen ndemi fata to waɗa gudde gudde guillinare hen kala ko ndemɗen bonat so gawri mum so makka mum so ɓooyi funat ndeke hande Allah addi haqqillaji kesi gaweje ɗe mbahlite pewnite saabu hande en jiyi hande wonɗo fata to watte cakiri waɗe lacciri kono enen ha hande en donki wawde moftude ɗum duumungal beele mbawen wurde hen musidɓe tedduɓe foof ko ngakkude heblo e wittu nde tawno en gona wittoɓe en gona hebleteɓe en gona hebloɓe yo Allah subahanahu wa taala faabo en nde tawno mi hokkonɗo yeru goto hay goto wotto funtu en e fuɗɗode haalam kono mbimi ni nde Allah subahanahu wa taala tagui en o tagui kulle o tagui laadoje o tagui diwoje o tawi deegoje o tagui foof ɓeɗo henna kulle aɗe gukkita kala saaha ñabbuji kono Allah ne waɗe men masiŋaji bawɗi habtade ɗiɗo rafiji ta ɗo kanko tagui kono rafi normal o keɓata ɗum koye ñamde rafi normal o keɓata ɗum koye jaram rafi normal tampinowomo o keɓata ɗum koye jokkodiral hakkude debbo e gorko walla hakkude maɗa e gueɗe goɗɗe ɗum firti noon neɗɗo yo laaɓal nder e boowal sa laaɓi nder e boowal a laaɓi ñamde a laaɓi jaram a laaɓi terɗe a ala affection mo ganduɗa mo aɗa raaɓa neɗɗo o mi wondi mi wiyata a rafetake kono noon ma wuur ha maya yimɓe heewani yiidema e juuɗe docteur kewani yiidema e juuɗe safroɓe nde tawno fulɓe mbi rentade ɓuuri safrade Allah subhanahu wa taala deftere ma qur'anul karim kala o ɓuuri en sifade ko laaɓal yeehi hawa haaɗi en nadde jumaji so en laaɓani o yiya hawa haɗi en julde so tawi en laaɓani so wona waktu yon ala no watte ndiyam ala juula nde tawno waktu fukkotako julde nde fukkotako yeehi ha ganduɗa debbo so yalti julde kañum kam juulata ni hoorata natta e suudu kaaba wangota ko janggata qur'anil karim deftaral nde memata nonne kadi janbuɗo jaaɗo gonɗo janaba ndeke firti ko musidɓe tedduɓe e kala saaha won tuundiji cattuɗi ne jalta e men Allah ne haɗa en ɓattade gueɗe mum ngam ɗiɗon tuundiji ɗe gandi ɗin tuundiji so tawi en toppitaki laaɓal men no yaltirta e men guilay senare guilay safara guilay ƴewde so tawi ala tooke keddotoɗe e nder men gadda e men caɗele ndeke firti ko ñabbuji ɓurɗi bonde keddoto e meɗen ɗum noon alay saago musidɓe tedduɓe tinnoɗen no moƴƴi battenen haqillaji men en ɓooyi wasiyade bandiraɓe yoɓe ndento gueɗe tati ha yetti nayyi neɗɗo so rentima gueɗe tati ha yettima nayyi o wonata neɗɗo ñawto jaramma yo laaɓ saɗa yara yo sellu yo laaɓ ñamde yo sellu yo laaɓ mboɗo wasiyiɗo henna rewɓe men ɓayde koɓe keede barmeji galleji tinnoɗe mbaɗe varié ñamɗele ɗe ayi ndentoɗe nangude e kesam ngu on ganda ndentoɗe safo ɓurtuɗo koko haɗa safo ɓurtuɗo koko haɗa lammo ɓurtuɗo e safo hande estomaji fo nana payi dow kala mo jiiɗa nana sirƴa nana haatto nana yara kosam ɓernde mum nana suma jamma e ñalawma ngare gusten lammo ndefen no mamira men ndefanno ko ndefuji moƴƴi barme nayejo ɓuuri barme keso barme nayejo ko cuusɗo jeygue ko ganduɗo jeygue kono kadi ko bawɗo jagganno ɗum barme keso hande ko cemedel tokosel cuusguel lammo cuusguel gueɗe ene rafnuma ne rafna hoore mum en kala battiɗiɗen rafeede fof hande ko haalis ko poɗɗe moɗete te gandaɗo ɗe giwata toon goɗɗi koɗe moƴƴe ɗe moƴƴani eɗen looko eɗen ɓeydo rafeede mo jiiɗa kala yaha ɓo yitiramne muusa ñiiramne muusa hinramne muusa sukunamne muusa nguramne muusa fali force muusa
ɗum noon ngare janggen ndefu jangete defte mum ne ngoodi son jaggi RFI ne haala seenuji ɗi pop ne kaala ndefu wona tan nebam eɗen gandi geres ɓellere e neɗɗo moƴƴani so tawi ɓellere heema ɗum woni ko rokkanma cholestérol sukka ɗaɗi ɓandu ma ɗi mbatta jadde sukka ɗaɗi ma gorago ma usto saabu ɗaɗol ma so sukkima gorago wona ƴiyal ko ɗaɗol ndeke ɗaɗi gonɗi e nder ɓandu ɗi ko ɗi kofata ɗi koftata ko ɗi nawata juuɗe e koyɗe ko ɗi darata ko ɗi gaddanta neɗɗo hay noppi mum nande pop ndeke ɗaɗol ngol so tawi woni ɗi cukkima gueɗe kewɗe cukkoto e ɓandu ma mbatta tinde musalla guila e dadorde en musalla koyɗe en musalla hankkadi fannuji foof ɗum firti noon ko ndentoɗen nebam koko rentete hay so tawi woni a yeehi e cafrowo mbaɗono docteur Djiby so tawi a accata ko kaɗeɗa ko a sellata sabu ko rokkanma rafi ko sa accinama ɗum walla a ustinama ɗum a jaɓani so rafi o yaltima artu so yaltima artu ɗum firti noon ko ngare gusten nebam ha tenti nebameji men ɗe joguiɗen ɗem ko nebameji pendotoɗe noon ɗe pendoto e nder ɓalli men nebam ko dangereux so heewi e ma rokkanma ko tension noon hande so monti tan a mayat so jippima a mayat so ɓooyi ɓernde ma gasa jogorɗa ko poɗɗe ngam wawde fofde ngam wawde wuurde ngam wawde weltade ngam wawde mettinde beele mbaɗa ɗum maîtrisé holko jari ɗum gusten nebam musidɓe tedduɓe mbaɗannoɗo luusuji tati yo wat luuse feccere neɗɗo ne wawi ñamde ha gayni taw tinani nebam wona hunde moƴƴere e nder ɓandu neɗɗo musidɓe tedduɓe mamiran men hanki defanno ha gayna tawa tinta nebam boolo sikkiteni mataw koko lawƴa taw ala koko defano kono ɓe cellat ko ndefu ngu ngare tinɗene no moƴƴi gusten sukara guilay wargaji ɗi guilay kosemeji ɗe guilay kenkelaji baaɗi guilay kafeji ɗi guilay goɗɗum nde tawno sukara ko diabete moƴƴani diabete ni heewi sifaji en jii hande mo jiiɗa kala nana waya nana tampi nana ande hoore mum ngare ndentuɗen ɗeɗo hen gueɗe musidɓe tedduɓe Allah subahanahu wa taala walla en ganden so en ndentaki enen kala jogori warden ko ɗeɗo gueɗe ɗum woni hande sen jeehi hôpital uji e taweten toon ko koye men gueɗal gongal gusten jonde junde eɗen jooɗo ko juuti jiya neɗɗo o dillata o warñata so ceerno mum so almudo mum so dawriyanke mum so yeeyiyanke mum so debbo mum so gorko mum to men to jonde ne heewi neɗɗo ñalla jooɗade guila subak ene wadda ɓuɓri ndewmi tagel ko ataya tan guerte tan haala tan konnguɗi tan jewte tan taw nafoore ala hen neɗɗo yo dillin ɓandu mum yo warñu yo softin ɓandu mum nebam ɗam yalta sukara o yalta lamɗam ɗam yalta nde tawno lamɗam ko dangereux hande mawɗo e nder men kala gustuɗo lamɗam e ɓandu mum ko neɗɗo cellowo ha tenti jammaji ɗi onon defoɓe kiraɗe ɗe tinnoɗe kiraɗe ɗe wotoɗe caf jammaji ɗi ha neɗɗo tina hen lamɗam ɗum addata ɓudde ɗum addata tension ɗum addata gueɗe kewɗe en gaare aduna ndefu mum foti ko janguede min to banggam debbo kala yo tinno ɓatto debbo goɗɗo hoɗum walla ɓatto gorko goɗɗo hoɗum namdo ɗum dente WhatsApp ne ngoodi mbaɗe dente ndefu mbaɗon e varié ndefuji ɗi maaro tan yorna deeti mo jiiɗa kala nana seera wona ceerugol hakkude debbo e gorko koko seera nder reedu mum toon ronki yaltoyde sabu holɗum maaro yorna reedu so maaro yorni reedu jaafoɗon tuundi wondi toon ndi yorat kos saɗa yaha dow wuro a ottat wayno gorombolle jaltata e maɗa saaha noon ɗen gorombolle ɗe ceeka fuuna o jaafoɗon il faut kalne haalaɓa so ɗe ceeki fuuna o ndefto seeko ɗum woni ko rokkanma hémorroïde janggo woni hankkadi jiyani ɗo so yalti dow wuuro ay ƴiƴam yalta hen seeɗa saabu no hunde yaltirta ni koko feeri ɗaɗon gon kon nder kon to fuuna to kon ɗaɗon noon woni hen ceeki gon ƴiƴam watta yaltude waɗa blessure so ɓooyi aɗa ŋaaño ŋaañande ne weeli ŋaañade saabu ko gañande wonde nder ha ɓooya wonta lartande ha ɓooya rokkuma probléme watta señje watta yaltude ƴiƴam ɗum woni neɗɗo reedu yo yaaf reedu yo yar ndiyam normal ndiyam laaɓɗam jara ɗum normal
saɗa ñaama waddu hen liggimaji liggim ko hunde wande important waɗi hen fatato waɗi hen jeyeje waɗi hen pop pompiteure waɗi hen sippome waɗi hen carotte waɗi hen ñambi waɗi hen jakatu waɗi hen pop rendin ɗum ko liggimaji ɗi yo ɓuuri hewde maaro ko saɗa ñaama maaro a taƴi sippome o yo sippome o e carotte o e fatato ko yo ɓuuri e jeyeje ɗe yo ɓuuri hewde maaro ko so ɗum naati reedu ma ko ɗum hibbinta maaro ko ha gaɗa maaro ko ronko wawde dañde modde ndiyam gonɗam e reedu ma saka yorna reedu maɗa neɗɗo foof ene foti andinde hoore mum safare mum wawa faabade hoore mum musidɓe tedduɓe eɗen ñaagui yimɓe yoɓe tinno ɓe mbatta haqqillaji e mabɓe no feewi ganden koye men haade men andinede hooli enen en tampi en mbeemi en kawji mo jiiɗa kala ne safro an nde hoore mum ha tenti to banggue ndefu to mboɗo ñaagui bandiraɓe rewɓe ɓe mboɗo ñaagui on saabu Allah ene laaɗo mum saabu leñol men tinnoɗe kala e mon mo wawa defde ndefu laamgu cellugu cenigu wona tan poobara ha heewi wona tan kirmasi ha heewi wona tan lamɗam ha heewi wona tan nebam ha heewi wona tamate ha wojji coy allahu akbar estomac nana wara yimɓeɓe tinnoɗe gaare namdo ɗe la porte est ouvert demal ne udditi whatsapp am kala jiɗi anduɗen ko laaɓi yo waɗam message nonne kadi inchallah so Allah jeyima e mbad dinguiral taw dinguiral ngal ko spécial ndefu eɗen jogui yimɓe yaaruɓe ɗo fannuji mbaɗen ɓe hen aɓe dokka kuuruji taw dinguiral ngal ala haala ala haydara ko namde tan beele yimɓe mbawa sellude ganden kala ko kalɗen e cellal ɓalli so wona yo ndefu ngu sellu yo jaram ɗam laaɓ yo en laaɓ guila e cuuɗi ha e boowal ndentoɗen cuuroyuji kewɗi ndentoɗen cuuroyuji kewɗi e keremaji kewɗi ganden ɓandu nguru koko jangguete ayi nde waɗeɓe pelliti janggude tugganma segene neɗɗo ha fayanma sukunu neɗɗo hen fannu fof ne jogui ko jangguete en jogui won yimɓe jaari koto banggue leeɓi en jii hande ko wayno gandal garngal hande en jii wadde neɗɗo hande farde mataw hande ko farotan ɗo waɗa farde kono so welama funna hen leeɓi ne jogui spécialiste en yaaruɓe to banggue leeɓi en jogui koɓe dokkanma ko wayno kermaji ay ñamminta ko nguruma ngu ha leeɓi mbatta fudde hen hono hande no kuɗoli pewnirte hayso leydi ma moƴƴani sa aawi hen huuɗo ko fuɗa ha faye do asmana oɗon laara ɗum jamma ñalawma ne woodi firti foof hande koko janggani witta ndeke firti nguru hadema jaggude produit nebam aɗa waɗa e nguru ma yaato darmatolog ne woodi yaaruɓe to banggue guri ne goodi ɓe daara nguru ma ngu ɓe ƴeewa oɗo kerem mo kutortoɗa o mbete mo foti yaadude e nguru ma walla fotani yaadude e nguru ma ngu hay ngujam hoore hande rewɓe hande koyeɗe fof taƴi mo jiiɗa fala wasi sukundu nder koyetoɓe cuusa hay yeesade saabu guri ɗi ko maayiɗi ko ñobbiɗi keremeji ɗe mbaɗata hen ɗe e produit ɗi ɓe lawƴirti ala fof ko moƴƴi on jahata to darmatolog ƴeewon cukuli fof boni koye fof nana muusa mo jiiɗa fof ɗaɗol mum nana dari koye ne muusa geeni ɗi fof ƴaggi moƴƴani musidɓe teddu neɗɗo haade mum wadde hunde yo ƴettu bon conseil ya ɗaɓɓoye conseil moƴƴo mbaɗa ko ɗum woni laawol kadi ko ɗum ko wallata to banggue docteur eɓe ne heewi sifaji ne joguiɓe jaari ko guri ɓe goni darmatologue en ne joguiɓe jaari ko koye ɓe goni bop en enen jogui ɓeɗo hen ne jaari ko ɓerɗe ɓe goni cardiologue en enen jogui ɓe jaari ko fannuji ne mbayno leydi ene jogui ɓeɗen ko ophtalmologie en jaari ko guite ophtalmologue en ene jogui ɓe ko dentiste en jaari ko ñiiƴe deke ene wayno leydi goto fof joguiɗo yaari hay to banggue haqqille en jogui mum psychologue en ko wayno hankkadi ene heewi deke firti ko musidɓe tedduɓe hay massage mo jiiɗon o ɓoosgol ma jangge eɗen gandi ene jogui woni nokkuji ɓoosgol hande ko yo addu haalis kono ala ɓoosete ko ɗaɗi ɗi gartire e palsuji mum ene jogui no janguirte neɗɗo jaaɗo ha falli yaadu mum natti fewde jonni mum natti fewde omo hande ko wayno hande AVC yanoɓe tasioɓe wona ma ɓoose koko janguete ɓoosgol mum ne seeri ha maayi hay ɗum en janggata en bittata beele mbawen musidɓe tedduɓe Allah subahanahu wa taala rokku en jaam eɗen guddira toɓɓere cellal ɓalli ko fate banggue muyninde eɗen mbasi kala debbo yo tinno muynina ɓiyum endu ndu Allah rokkuma ndu wona yo ndu ɓoɗɗe ndu fewnira ɗon wona yo ndu muyne taw muynata ɗum ko gorko mawɗo ala Allah fewniri ndu ɗon ko handu wona ñamirdu ɓiɗɗo o so yiɗi ndu yana ndu wayno paɗini haaju ma woto won hen ñammin ɓiya e endu ma
muynin ɓiye muynam celluɗam biberon tubakoɓe o e kosam tubakoɓe ɗam koko waɗa produit ji ha wi lut ɓiɗɗo so tawi ne yara ɗam ay o jogoto forme o ɓuttiɗat ay articulation makko o woni ƴiyeɗe foof gudditto o yawat yaade o yawat jooɗade kono so tawi o mawni o wontata ko neɗɗo docteur o wontata ko neɗɗo cafrotoɗo o wontata ko neɗɗo tous les temps hankkadi médicament nde tawno produit baɗaɗo e kosam o waɗat asir so ɓooyi produit o naata e ɓanndu makko alay sago hankkadi ni o watta yarde poɗɗe ngam wadde dégagé oɗon produit ɗum woni rafiji ɗi jiwata nande sukaɓe hewɓe sa jibini ɓiye muynin ɓiye Allah wi ko ya muyni ɓiye duuɓi ɗiɗi so tawi aɗa yiiɗi sa yiiɗa ko famɗi ko foof kam muynin mo hitande fawde beele wo daña cellal timmugal ɓiɗɗo muynuɗo ay ɓuuri lelde yaade nde tawno ɗam kosam ɓuuri wadde nadde ɓanndu mum ɓiɗɗo muynuɗo e biberon iye mum koko porsa ɓuuri yawde yaade kono so ɓooyi ene jogui caɗele ɗe heɓata musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe buuɗal yurmede so gueno haaji ɗeɗo henna balɗe en mbawata arde buuɗal yurmede nde tawno eɗen jaggi no fewi wona haajuji ɗi joguiɗen kono sikki ala weltare ɓiɓɓe fulɓe ko dingiral jañgal kono kadi ɓe naate duuɓi mabɓe 5 nogas e jeenayyi nduɗo hen lewru woni manditare weltare ɓiɓɓe fulɓe duuɓi mum 5 inchallah ɗum nonne kadi ko beelema mawɗo no fewi kono sikki ala buuɗal yumene ma jokku e sawtol musidɗo men haali abouba ahmadou dia gorko motir yimɓe e coccorgal musidɗo meɗen ceerno amadou gattamare ba ko nonne kadi e dendagal activité ji weltare ɓiɓɓe fulɓe kala eɗen jaara équipe weltare ɓiɓɓe fulɓe tuma ne mbawi suudodirde mbawi jaggodirde mbawi jokkodirde tafi ngoɗo henna tafa ngo yuɓɓugo guilay kabaruji guilay buuɗal yurmede guilay coccorgal e guilay jolgo miijoji e guilay jenggi welen kabaruji mumen e gila ne keewi e guilay danki yontaɓe en e guila kadi e no wiyetno foyre gendi en e guilay émission ngaji ne keewi namde jaabowuji ha yetti hande aɓe naati e duuɓi mabɓe 5 mbiyen noon aɓe naati hande aɓe goni e duuɓi mabɓe 5 nogas jeeni ɗo e lewru ɗum nonne kadi ko ɓuural oɗon ñaga hen duwaw nde Allah junnata ɗum ha watta ɗum téléji e radio ji ha enen kala mbawen jokkodirde hen jokkodiral payidingal musidɓe tedduɓe en mbi weltare ɓiɓɓe fulɓe manditare jaam kadi enenne kadi tinnoɗen jokken ene yooɗi ne garɗi no fewi ene findina ne jertina ne jangguina yo Allah subahanahu wa taala rokku en jaam rokku en wune rokku en ɓamtare kame nafoore musidɓe tedduɓe yo en gone jaam ɗum ɗo wonno buuɗal men yurmede inchallah ɗeɗo balle ma en gakku seeɗa e dente he kono kadi ko haaju jaam assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh